Fulbe TV albarka Fulbe TV albarka e Fulbe TV albarka yimɓe ɓe andanno ko hokko tabital Pullaaku yahata e kala ko neɗɗo woni yo wonire Allah te ganden fof no waawo ha heede barke ala baaɗo barke Africa albarka modon Fulbe TV on jetama on juram hebe darani leñol Pullaaku Assalamu alaikum musidɓe am mi salmini o programme meɗen yewtere fulɓe ko annduɗa meɗen waɗa ɗum e Fulbe TV yewtere nde annduɗa hiɗon andi meɗen yaadi hen e tabital Pullaaku yontere be min waɗida programme hande noon kamɓe tigi suuɓi honorable Saihou Mballow pour min ara min yewtida e makko jokke men tun hande on famay ɗo ko kelɗi ko tawata on nafitoray ɗo andi honorable Saihou Mballow ko kanko woni advisor président on si neɗɗo no yeehi ha suɓama woni advisor eɗon andi on ko yewti ɗo o on heɓay hen nafoore kono mi watta e hunde sinami acca tun o yewti o hiwronira e jama on Kadijatou on jarama kañum he Fulbe TV screw on ɓe andananta ari hande ga an ɗo pour hewtanalan mi salmodira he yimɓe Gambia ɓe mi salmodira kadi he yimɓe aduna ɓen fof mi lamdoɓe siko jam tan ɓe woni ha pari mi duwodira e maɓɓe kala ko addata jam he aduna on ya Allah faabo en ɗum ya Allah wallu en ga leydi men ɗo His Excellency President Adama Barrow mo andiranta o ɗanota ko jemma e ñalowma imo laara no leydi ndi yariri yeeso no yimɓe ɓen hawriri no jam heɓori no développement heɓori hakkunde meɗen kadi he leyɗele ɗe andiranta ko enen heeri woni hono Sénégal en Guinée Bissau hono Mali Burkina Faso en o sub-region ɗo mo andiranta toujours hakkille makko koye ɗum woni pour yewtudugol laara hono jam heɓorta hono tenkere heɓorta ga neighboring countries ɗo ɗum noon ko way noon argol mon hewta ha ɗo mi weltima a bete wonani kam weltare saabu mina andi kala ko haala ɗo wona ɗo haɗata koko yahata nin yimɓe hewɓe wonɓe leyɗe goo hay leyɗe tubakoɓe ɓiɓɓe fulɓe wonɓe toon ɓen fof mbawat hen naftorde ɓen fof mbawa andude ko hoɗum gonɗen he dow mum ko hoɗum liggetenin ɗo leydi ɗo ko hoɗum ɓiɓɓe fulɓe poti wadde hono ɓe poti nangirde koye maɓɓe pour aadaji mumen ɗi e kolcoji mumen ɗi hoɗum naɓata ɗum yeeso ɗum noon he dow ɗum on jarama no wen tawruma tun weeli min saabu gonga ɓeya ko wallu hoorema walleɗa ko ndungu wona min tawi ɗo eɗa tuti kaaɓa follere no ɗa taku kadi no ɗa sa nani goɗɗo no wulla nguure no ɗumanni no satti ko hara goɗɗum ɗum a ɗaɓɓani ka galle ko ɗum ɗo miɗa andi ɓurata wallude en kono wawata wolande hen julɓe ɓen e telema ɗum ɗon Kadijatou ko wawmi haalande musidɓe men julɓe ɓen e musidɓe men ɓe hawtodirɗen ɓen ko ɗum woni demal ngal wota en hawkir ɗum ɓaawo amin en laari en tawi wondema leydi sina rema ko moƴƴi ɗum uytanay ɗum dongal ngal andiranta kala ko ñamete ko ittete leyɗe goo adde ɗum a tawaytana usti ɗum enen Allah na walli en ndiyam men ɗam maayo men go na moƴƴi enen mbawi wadde irrigation si irrigation heɓike faraji men ɗi hono Jakari Pacar en hono nokkuji goo hono Sotuma en ha nokkuji goo ɗi andiranta wonɗi ɗo ha hono ñamina ɗin fof si waɗama vitalise tan a tawa agriculture ha makati ɗum si ɓeydama tractoji machine pumping si ɓeydama waɗama ɗo te ko ɗum président Adama Barrow o addi koriyanɓe ɓe o addi Chinese ɓe il faut faala continde pour maaro
waɗa puupaga leydi ɗo on suma waggol oda mi wiyani waɗetake kono a tawa ɗum na usta tawa na usti ko ɗum addi minen koye ngal banggal min dari pour tittingol agriculture o hay hanki tan mi sikku yimɓe ɓen wona Gambia tan aduna o yi hanki président Adama Barrow waɗi launch the accessible smart farming project mo andranta ko holan ɓe immori ɓe ari ɗo ɓe andranta joni koɓe faala wadde hayga ca e dowri andranta a wawa si boholji waɗama wawa pompude waɗa gadin ma ala walla waɗa foññe ma ndiyan ɗan na pompa udita e tan ndiyam ɗum na rosa a tawa hiɗa laara an ga wonɗa ga suudu ma ano laara machine on no pompita tani ndiyan ɗan ga foññogo maga maaro maga jakatuma maga tamateji maga mentuŋaji ma ala walla ga kani mo waɗɗa ga gadin to ɗum fof harana yaha 24/7 ko gonga ɓeya min nani ɗum gonga ɓeya président on no anni gollude kono no gonga ko wiyete kon ko anni e on o eɓɓode nden o waɗata ko heddi kon ko enen Gambienɓe ɓe wonata toon honno wajotoɗa Gambienɓe ɓen saabu projet ji surtout agriculture buy ariɗo goɗɗum ɗum yarata no haniri saabu ndema Allah yimɓe ɓen no jogorta ɗum noon wonde noon ɓeyna président Barrow moƴƴu haronki ɗandi laamu iwnogo ɗo kañum minute a bonna e tugoraɗo ma joni noon o yiyaniraɗo to ɗon kadi on ala wadde ko feewi hono wajotoɗa ɗon jama on komi wajoto jama on ko ɗum woni wondema neɗɗo siɗa walle wallu hoorema président Adama Barrow ari o wawa wonde nokkuji ɗin fof président Adama Barrow ko ideas ji jogui omo tami ideas ji omo tami ko anniye mo andiranta ko ɗum o jogani Gambian kono noon pour waggol ɗum implement kadi jadu ko enen kadi yimɓe Gambia ɓen ko enen foti ɗum nangude gollanen koye men ko ɓe wonɓe ɓe andiranta si a halfinama project ma ala walla si a halfinama goɗɗum gollugol ko an e hoore ma ɗon no responsibility maɗa kota wi wondema président Adama Barrow na state house ko wawi o adda di opinion o waɗa invite aduna on ɓay démocratie na woodi peace na woodi investors o waɗa ɓe invite ɓen na ara joni na heddi e ɓiɓɓe Gambia ɓen oɗo kadi na jooɗi Basse wayna jooɗi Bansan wayna jooɗi Makati wayna jooɗi Farafeñi wayna jooɗi Banjul wayna jooɗi Soma wayna jooɗi Sukuta waya jooɗi kala ko jooɗiɗa ga andiranta an kadi ko laamu ngu jooɗaniɗa ɗon pour leydi ndi yaara yeeso wota laaru hiɗa weldi e président Adama Barrow wota laaru a weldani e président Adama Barrow wota laaru nafaka jiba ma on tun laaru wondema Gambia ɗum ko fi Gambia ɗi project ji addira kala ko andiranta ko ɗum ɗi foti nafa waɗede ɗi nafa yimɓe ɓen waɗu sabu Allah hula Allah waɗa ɗum pour yimɓe Gambia ɓe naftora sabu enen woodi jooɗiɓe ɗo hande kabire président Adama Barrow ha waɗo no minen ni woɓɓe ɓe ministre ɓe hunde fof ko wattu tan amin kay jadu e yi wonnoɓe ɗo wattu Jawara e First Republic ɓen fof woni ɗo hande honto ɓen woni ɓen fof ko history hewɓe maayi ɓen fof yahi kono gonga ɓeya si wona history tawa eɗa acci ɗo legacy moƴƴo mo annduɗa toujours ɓe nayi ko kaari nde wanno ɗum ɗo kaari wanno initié ɗum ɗo ko ɗo yalte eto ɗen wakkilo ɗen toujours mi yilto toujours ka galle ma ɗo iɗa wakkili beruma on a woni leading by example sabu kamen jooɗi ɗo piya futtiɗo woni avocado miɗa yiiɗo leɗɗe façon fof ɗum ɗon fof ko hollugol yimɓe ɓen nawi mi ala kami rema tumbum fanɗukum ɓa a wi ko waɗi lonc ɗo kon ɗum ɗon hay suka leydi ala hara a faala yowde ka dow moƴƴina ɗon jardin ma liƴƴi ɗumannotaɗa ɗum fof ko digitali haray on tigi no wawi ɗum wadde kono ɗum toujours wajotoɗa ɓeydata wajade yimɓe ɓen kajatu ko noon no wolirɗani a yi ɗo ga yiiɗaga galle ɗo kabindu ngun yani ndiyam fuɗɗi yanude ha min awi ɗe kanje ɗo a yi antigi a larana e hoore ma kanje na woodi minen tami kadi follere na woodi ɗum fof na woodi ɗo min waɗi masara ɗo yiɗa hande ɗo on yaade on ñaama e kaaba on ƴakkay kaaba on ɗo si Allah jaɓi ɓe ngu an si ari ha o immike ko o watta ko o laaray hono o yaha o soodoya liɗɗi ma ala walla o yaha o soodoya teewu kono a taway siko follere o watta follere nden nani
jakatu on mbeɗa yiide papakayo leggal papakayo ayi ɗo avocado o joni ay wotere seeɗa sami hulno hota nde yano e hoorema ayi nde wotere yaniɗo ɗum bimbi ko ɗum min kaccitoto min si weeti remugol ngol si wono dimanche hande ayi mino ɓorni caya mi yaata si ñande mi yahani ko min tigi immagol naata ɗo mino hela masara ala walla huuɗo jutko kon mi ɗoofa mi weddo ko ɗum woni nafuga bananaji ɗen ɓooyani min laaroyɗe bananaji daɓɓe ɗen min addiɗe min ɗin kadi min aawi ɗum tawa ɗin ko ara ɗin wona hana juuta banana na woodi banana na ñaame avocado na ñaami mango hikin kadi no ɗo ko ɗum joni men ɗowdi ɗo mango na ɗo dima si ko wattu mango arnoɗa ɗe yanayno e hoore ma ɗo ko a ƴettay hiɗa ñaama wona yaagol soodoya so ɗum noon ko yimɓe ɓen fof na wawi ɗum wadde ɗo yimɓe ɓen wiide wondema président laamu ngu waɗanani nan laamu ngu waɗanani hoɗum an waɗanɗa leydi ndi président John F Kennedy mo America on landino yimɓe America ɓe wi ɗo o wi ɗo on landade ko hoɗum laamu waɗanima haɗi lamdoɗa anne hoore ma hoɗum wawɗa waɗande leydi ma ɗum no waɗi important kotan wiitum ko laamu ngu sila hunde fof ko haysi laawol boni seeɗa ka takkama ko laamu ngu hunde kala ko boni ko laamu ɗum an a daranta ko so wono pipe ni tufo si pipe tufike ni hiɗa wawi ƴettude haɓɓa ɗum hara ndiyan ɗan lañjaki kono inna hiɗa habbi ɗon nawek ndiyan ɗan noon ila ara hay dambugal hombo tampata ɗo e nawek arde ko an tampata amo dambugal galle ma galle ma ndiyan ngam ga huppoto ɗum andiranta na bonna ɗon fof ko an tampata kono a yiyay ɗum fof si waɗi nokkuji goo yimɓe ɓe wiyama wondema ɗum wona haaju an ɗum ko haaju laamu ngu ko kamɓe foti arde ɓe moƴƴina ɗo hara an tigi a ɓawayno ɓangde foole tun haɓɓa on ɗon nodda nawek wondema ha minen de pipe na tufi cakka amen ɗo min waɓɓi ɗum foole are walle men kono yimɓe ɓen waɗata ɗum ko yimɓe ɓen ko ma ɓaga responsibility hoore maɓɓe leydi maɓɓe ɓe anda wondema ɗum ko ligganagol hoore mum e cellal mum mum a wowli ɗo avocado on hiɗon itta hen kooƴe ɗum ɗon no ɓuuri yahugol sooda potiru sardine ma combif mo annduɗa anda konde tuma ɗum waɗaka pooti ton joni an ɗumannoɗa ɗum ɗon a anda ko ndetuma ɗum ɗon sooda so ɗo ko fresh from the tree ko an aawi ɗum kan waɗi ɗum roose ma ko toɓo an tettani hoore ma hiɗa andi ko honno ɗum gollira hiɗa andi si tawi a waɗi ton poson ji ɗe annduɗa moƴƴi yaada e mum ko gonga ɓe ɗuytante dépense more naɓata marché on kadi waɗana ɓeydanama cellal ngal kadi e dow ɗum ɗon excellima amin kajjata ko ɗum amin no wiruɗa ni ko noon ɗi ñameteji ɗi andiranta wona heɗa soodi diga marché because ko soodoyɗa ga marché ko gonga na moƴƴi enen fof enen andi enen fof ko ɗum ñamete ni kono ko soodoyɗa e marché hiko an on ko remuɗa ñande fof hiɗa yiya ɗum hiɗa rosa ɗum ndiyan ala walla hiɗa itta huɗo mum hiɗa toppito ɗum si goɗɗum fuɗɗi ɗum memude hiɗa itta ɗum wonta gotum ɗum ɗon ko an jeeyi ɗum ko fresh hiɗa toppito ɗum wona gotum ko ɗum noon yimɓe ɓen foti wadde feere waɗa ɗum empower pour sukaɓe ɓen ay kala ko watten ɗo sukalo men fay koye men kon ko ɗon janggata ko watten ko jikku mo jogi ɗon o sukaɓe men ɓen ne jangga e meɗen si ɓe yi hiɗen nene am baba am kotirawo am jajirawo am na waɗi responsible ga galle na waɗi responsible ga tundu mum ga kabila mum kanko kadi waɗa responsible o anda e wonde makko responsibility kono si o cukalum paykum immike o tawi jibinɓe ɗum kotiraɓe mum jajiraɓe mum kawiraɓe mum ɓe haajaka ko fina jooɗo surtout o jamano téléphone social media mo kala immo jooɗo jogo téléphone mum hay goto hay yewtidata e goɗɗo ɓe wolude no woodi no yarata a tawa pay ko ma suudu fof no jooɗi no uggini e téléphone mum gujjo ara hay rondo naɓa hara ɓe tinata hakke ko ɗi téléphone ji ɗuman ni so ko ɗum waɗi noon si time ji ɗin feccidirama oɗo time ɗo waɗa occupy sukaɓen e nde hunde ɗo oɗa time ɗa e ɗum ɗa e waɗugol study e janngugol alqurana time on ko be peccidire sina ɗum moƴƴata exactement kadijatu ɗum ko waɗi important trop o generation mo andiranta joni o generation mo wonɗen of social media mawɓe ɓe nattami e big responsibility sa tami sukaɓe ko an foti wadde feere waɗaɓe time waɗaɓe programme wattu janngugol éducation maɓɓe hara ɓe fijirani si suka ma yahi janngoyi arti landuɗa mo hoɗum hande jannguɗon ko maths waɗɗon ka ko english ka ko géographie ma ko arabique hande ko honɗum waɗɗon wiyaka everyday
kono wattu to wattu ɗum ko mawɗo responsibility mawɗo pour lando cukalunku anda ko hoɗum o jangatani kadi si ari ha social media kulle téléphone ko wowluɗen ɗo 24/7 paykuma mo andiranta ko duuɓi 12 jogi duuɓi 13 jogi accira on téléphone 24/7 na okka hongo si arti na wallini bukkuji mum na woni e ɗumani si ruttigiga school hongo waɗaka an mawɗo a haajaka ticcaɓe wawamo piide si ɓen haali ha ronki siɓe horike joni ɓiɗɗo janano piyetaki e school koɓe woppay mo hoɗum eventually hoɗum heccu ko paykunkun heɓoyta hara janggo men on boni hara jande nden boni hara janggo on tigi boni janggo on kadi boni woni janggo taway janggo on boni because joni paykunkun ticcaɓe wawaɓe nede an mawɗo foɗɗomo nede wallodirde e ticcaɓe a parani wallodirde hawki hiɗa accirimo sago makko ko yiɗi ko ɗum o watta téléphone on wondata hay si o yeehi ga school joni so wona an nene on wallata walli ticcaɓe so yeehi haray ɓe jangginamo arabe on kanko emo woni e téléphone makko tac mo laara social media ko ticca on haalta hono famita ɗum hono andita ɗum so o waɗa fail so o yeehi siko maths ko noon siko civique ko noon siko english ko noon so eventually o waɗa fail so waɗoy fail o waɗi fail ha ɗumani o waɗa drop out so waɗi drop out ko ɗum addata all this frustration fi sukaɓe joni o wiyama min mi heɓani golle so waɗi ɓe ƴetta fo ɓe yilta e laamu ngu laamu ngu wallani golle wallani ɗumɗa wallani ɗumɗa hara foundation on ko hara ko foundation on wallaka ga galle siga imo wallano ga galle jibinɓe ɓen mawɓe ɓen na wallodire maɓɓe na waajoɓe na joɗɗina sukaɓe na haalnaɓe a tawa ɗum heɓotano ko gonga awa wona ɗum tun hay aadaji ɗin suka no ɓornorta yalta no wonirta e nder society outside ko ga galle ɗo fuɗɗorta gonga ko ga galle fuɗɗorta si suka ma na yalta na ɓorni ko andaranta na raɓɓiɗi ha fayda ɗum ɗon duwaka yaltirede sim an mawɗo on si a yii nene baba wima kaari ari gata on e ɗum ɗon cencu ɗum siɗa ina yaaga kalifaɓe mawɓe naga bedda mahiɓe woni nokku ga yaata toon ga moftodiral ngal wonɗon wiyoye ko ɓiɗɗo kaari on ni min ɗum hersinayla siɗa haalanamo ɗum ko neɗɗo sukalon kon ko ɓe jentoto ayiyay on tigui yahay ceñji kono ɓiɗɗo ma yalta a haajaka so yalti ɓandu ndum fof naga bowal an wona haajuma so yalti ko raɓɓiɗi o ɓorni wona haajuma o yahi wattu mo yiɗi o artata so yiɗi o arta 12 o'clock so yiɗi o arta 1 o'clock ko joni ma ƴetta ñaama anda kon to heɓiri ɗin joni janggo no wiya wondema wiya on ɓiɗɗo maɗa ko ma ko jolfuɓe wiitan waɗa e tekki waɗa responsible hono waɗi wawita waɗirde responsible ko an e hoore ma a hollanimo responsibility to noon tigui ko ɗum tampini hande society o ɗum ɗon ko enen fof foti ɗum wallodir pour sukaɓe janggo ko ɓe yakorɗen negol ɓe ko wona enen ne aɓe fi wondema enen tampinaɓe ma goɗɗum because ko falat en janggoɓe waɗa wona waɓɓe responsible ga society ɗo ko ɓe jogoyto ndi leydi ga baro won ɗo hande ko koñ pay koñ wono ko ɓe fay yonga génération wono ayi tigui independence no waɗede celebrate nursing school ji ɓe ƴetta e sukaɓen ɓe waɗa place ji ɗin fof fi ekkitugol ɓe ɗum ɗon fof ko hollugol wondema ko onon woni mawɓe janggo ɓen ay woɓɓe noon haysi waɗi on acting woɓɓe nanga e ɗum pay koye wallito koye ha hara on no waɗi hakkille mum min janggo komi wonta président ko ɗum ɗon waɗugol encourage suka on ko naati e hakkille makko ko ɗum o janɗirta ko ɗum janɗir ayi on tigui kadi asitoto hakkille si on tigui ɗum heeɓi nattude ga hakkille makko behavior makko wondema janggo mi faala wonde responsible somebody mi faala wonde ɗo police mi faala wonde docteur mi faala wonde teacher mi faala wonde député mi faala wonde ministre mi faala wonde président ɗum si natti ɗon hoore makko o iwata o jaɓata nattude ko fuuyi o jaɓata nattude ella o jaɓata nattude drogue saburanta himo huuli wondema ɗum janggo waɗay tanis bonnanaymo image makko waɗay responsibility kadi o waɗa respect his neighbor neɓoɓe ma ɓe wonduɗa yiyay wondema wiyamo ha ɓe ko neɓo ma kawtal ma waɗuɓe respect wota yennuɓe wota waɗuɓe distop gore bamma ko sa fotti e mum salmin ɗum gore nene ma salmin ay si en waɗi brought up kids ɓe non en heeɓi e responsible society ko ɗum ɗo woni cosaan mo annduɗen on enen ko ɗum noon ɓe woni wiide andi surtout noon cuule waɗetenoɗe ɗen ɓe acca sukaɓe ha ɓe janɗa ma ɓe ɓoɓidira sukaɓe buy ɓe waɗa cuule ɗen cuule ɓe jennay toon ko heewi joni noon fayda ɗum fof ɗuytike
e ko mo kala no ƴettude ɓiɗɗo mum hara no jibini tun naɓa ɗum loɓitani hara gasi kono gonga ɓe si tawi on tigui sunninama ko paykum fotiɗe waɗede initiative kadi moɓidira e sukaɓe tawata ko tembe ɓe moɓidira ɓe naɓa ka ladde waɗa ɗi jannaɓe ɗin pasinji wonoɗi jannedi saabu no walla saabu minen amen mina siwtori komi wonno paykum minen e wattu ben amen hari mo wuuri min kajjatu hayga galle si koɗo arino hara yetto tum wiya assalamu aleykum hara minen wotto mawɗon wiya si gottandi woɗɗike wiya koɗo yettima accan yimɓe ɓen fo aya yimɓe ɓen immo wonana immi haari immo haari kono ko yiɗa koɗo on ara yetto tawa wi onon on leeti koɗo on leeti minen min gayni bottade ma ko ɓuuri kon sino ñameɗe nokkete ɓenna nokke because si hawronidi koɗo ari ɓeydete guite makko ɓaɗo ñirino ɗo wiye ñirina ɗo ɓaɗo ayay koɗo on ara kanko kadi o heɓa ko o ñaami mbiɗo andi dey enen ko ɗum anduɗe yimɓe no humpa ko honɗum jonni yimɓe go palasi kono no andi noon ko ka neeɗi kaka deeɓi hunde fof ko fuɗɗode nden wallahi ko fuɗɗode nden ɓenna sa boni ko nene makko sa moƴƴi kadi ko nene makko kono noon golle no toon gila baba on e nene fof foti toppitade ɓiɗɗo mum on ha tawata janggo o wona e goɗɗum yes Allah wallu en mbiɗa andi e hooli buyi sukaɓe ɗum fof ko programme tan e wayno kono joni yiltoɗen fi tabital Pullaaku ɓa ko fi Pullaaku fayda arɗen ɗo sa wi noon Pullaaku ko tabital Pullaaku ko gonga dente no heewi ɗo kono noon tabital Pullaaku on neeɓi wonde toon fi tabintingol fi Pullaaku eyyi ko on wajotoɗa jama on saabu dente hoy koye no heewi ha ɓurti kajjatu a haali ɗo ko waɗi important ɗe dente Pullaaku ɗen na heewi kono ya Allah ɓeydu ɗe ɓuura heewde ko so a nani hannde enen jooɗi ene wiya dente Fulɓe ɗen heewi ko enen tigi ko enen heewi si en wonno tun seeɗa to ɗo en acca ene wona dentum gootum kono se ɗum ɗo so a nani hannde na wiye Fulɓe ɗen heewi e dente ɗen heewi ɗum ɗon ko yettere Allah kono ko ma ñaagoɗen kadi dente ɗen yeesoɓe ɗen dente ɓe anda wondema interest maɓɓe ɗen fof no wonu fi Fulɓe ɓen fof wona gootum aada on wona gootum culture on wona gootum kadi yimɓe neɗɗe laamagol pour tabital Pullaaku ko neɗɗo gooto wawta ɗon wonde wattu gooto en wawa heɓude yimɓe ɗiɗo tato wona yeeso dental gotal wattu gooto ɗum ɗon wawa hawru ko ma ɓe waɗa ɗum understand hande si Allah waɗi ƴettama dental Pullaaku woni wondema ko inneteɗo Amadou woni toon dente ɗen fof na foti rentude ɓe abbo on ɓe waɗa on support wona hiɓe waɗa mo support fi hiɓe yiɗi ko Amadou wona hiɓe yiɗi on ɗon because ko musidɗo makko kono ko fi Pullaaku si no woni no wonirta ko woɓɓe ɓe jala en ɓenna kamɓe tigi ɓe ronku wonde goto ɓe hawrani on ko ɗum ɓe foti laarude wondema waɗen o support ɓay tan Allah hande kanko waɗi ɗon ha si woni cencugol yoni hono congress on suma yimɓe ɓen kadi laara siko on ɗon wonnoɗo ɗon wattete ɗon ala walla ko goɗɗo wattete ɗon yimɓe ɓen kadi renta waɗa on ɗon on wawa liggodoto e laamu ɗum kadi jadu dental Pullaaku wiite wona politique ko gonga wona politique kono noon mi haalnama ala dental wongal hande aduna o wawongal taƴude kudu a liggodani e laamu ɗiɗi ɗum wawa hawru eyyi andi liggodugol e laamu ɗum ɗon wona politique neɗɗo si tawiɗa faala jaam kala laamu fewdigu ko ɓe golliɗa e maɓɓe kono noon onon ɓiɓɓe ɗuma ɓen association ɓen ko ɓe holludema wata ronku arde ka compete because anka oɗa politique tawaɗa acce politique on to onon fo are nangen Pullaaku eyyi ko ɗum joni noon si yahay kadi ko sa heɓay doole ko ɓe laamu jooɗigu ngu golliɗa e maɓɓe ko ma gollida e maɓɓe saabu hay o president of the Fulani International ɗum woni Sanusi laamiɗo Fuladu Sanusi o arino ɗo ko minen addoymo airport ko minen wondi e makko ɗo ha o hooti tabital Pullaaku International kono ayiyay kanko tigi ko haalani men wondema kala ga o yahi ko watta advice tabital Pullaaku ngu no liggoto e laamu jooɗingu kono si on wii si on faala yaarude yeeso si on faala taƴude kudu
ko ma wondo e ngulam so on wondani on haysi musidɗo mon heɓi probléme hombo ñawdanta o laamu kadi wawata golludude e wonɓe pecce ko ɓe nangodira wono goto ko ma wono hunde wotere hande kanko laamiɗo Sanusi ɓoyani nde probléme on waɗi nde waɗi Niger ko kanko ɓe ittimo a Tabital o yahi on behalf of Tabital Pullaaku o yahi toon o yewtude maɓɓe nde o arti o waɗi believe the president of Nigeria Tinubu o yewtide makko o haalanimo yimɓe kamɓe fof ɓe laara hono jam heɓorta ɗum fof so yi waɗi ɗum ko andirede wondema himo pari mo liggoda e laamu laamuɗi jooɗiɗi kono si woni no wondema hande mo waɗi against mo yiira wondema mo waɗi against ɗi laamu o suusa o wawa yaade o wiya wondema o waɗa e represent laamu ma o yewta e kulle laamu ko ɗum addi yimɓe ɓen ɗe dente ko yiiten dente ko gonga si a waɗama yeesojo Tabital Pullaaku wona ɗon wona banggal politique yaha wiya ko parti nangam ko ɗum wattani advocate throughout taburanta ɓeeɗa yiira e maɗum ɓe kippuɗa ɓe ne woɓɓe na maɓɓe na woni parti ji goo ɓe andi gonga ko laamul foɗɗa liggodde kono kadi hiɓe andi wondema kamɓe kadi parti ji ɗi ɓe woni ɗin kadi koɗo leydi ɗo woni a faami ko ɗum addi si ari kulle programme kulle maɓɓe ina foti ara jooɗoda e maɓɓe laaron kulle Pullaaku yangu pulloya on hono yarata yeeso ga leydi yewti don ɗum toni o si ari laamu immini wiyaɓe ha ko min jooɗi ko minen o executive amen ko minen jooɗi te laamu ngu immini ɗum ɗo mina nanodira e maɓɓe ɗum wonta probléme ɗum ɗon wonta probléme kono noon tawon ko ma wiye ko wiyete kon charity begins at home ko ma kon kompiŋa on muɓe moƴoloñ fof nantodira wona hunde wotere nde wawon taƴude kutu wawon wallude leñol ngol gonga ko wiiɗa kon dente ɗen si heewi mo kala wi yahay ka lanɗon wonno ɗuuɗay kono si fof rewi e Tabital Pullaaku ɓe wi ko on woni ombrella on ɗon kadi haray no nano ay ɓe ɗaɓɓa ombrella ma ɓe ɗaɓɓa ombrella ko ma heɓa an ombrella amin no wayno ɗo ni hono mi memay seeɗa kulle ɗo Tabital Pullaaku Gambia o ɓay min kadi komi pullo koye nder Pullaaku mi wonani ga executive kono noon kadi mi wawa ittude ga am hoore am ga Tabital Pullaaku mino tami membership card mi tawama toon nde mi ari ɗo mi tawi wondema hiɓe Mamadou Kandé na nangi sengo oya hono wiyete Sidi Dem na nangi sengo min mi tawama neɗɗo mo andaranta mi yahi mi immi mi yahi haga kaw am Mamadou Kandé ga Sinthiane to mi lebdi e makko mi waddi discourse e makko mi wimo wondema mi ari mi tini wondema mo tani dental makko mi yahi kadi ga Sidi Dem on kadi mi lebdi e makko mi yimo joni komi faala for the interest of leñol ngol pour cosaan o yaara yeeso pour culture o yaara yeeso wawon ɗum wallude yimɓe nanodiro joni onon fof kala mo lamdima o wi hiɗon tami certificate ji moɗon min mi wawa ɗon salade wondema hiɗon tami certificate mi wawa salade wondema ko oɗo ɓuuri mi wawa wiide ko o ɓuuri o kono joni ko waɗay mi appel nanodiron onon fof ha ɗo e congress on heɓade si congress heɓike onon fof arton back to the table on suma goɗɗo suuɓe woni ko onon woni ko goɗɗo ɗum ɗon si suɓama on ɗon wawa naɓude Tabital Pullaaku ko ɗum mi ñaagui e ballal Allah noon si a lamdike ɓe kamɓe fof ɓe jaɓan noon kaw am Mamadou Kandé mi yayi toon ko ɓuuri hay laabi tati nde o jaɓanila mi jaɓɓe mi ari kadi mi yiidi kadi he Sidi Dem waɗi appel with his association groupe makko mi yewtidi makko min mbaɗi discourse kanko kadi o jaɓanla koni ɓe fuɗɗi kamɓe fof ɓe gollidi Sidi Dem association makko Mamadou Kandé kamɓe fof ɓe fuɗɗi gollude jamna heɓo an kabin nden coow o mi wiyani coow heɓaki de kono noon wona no wano foloni andi goɗɗum ɗum na yeesojo on tigui ko jokkuɓe mbatula ɓen kamɓe innata waten jaɓu andi noon on waten jaɓu haray ko enen Pullaaku wonɗon tampinde ko ɓe wi pittirgol ngol siko gotol no weeli helude kono si hawtodiri tan wela helude so ɓeyden tan wakkilade pour wongol gotum ɗum ko gonga mbiɗa andi no yewtere nde woɗɗi mi anda sen taƴata ɗo hara daroɓen haɓata daro ara ɗo mi sikki joni ɗo kay ɗo mi sikki ɗo yoni hana mi jara on tam kadi mi ñaago Tabital Pullaaku ɓe yoɓe rentuɓe wona hunde wotere fota ɓe haɓu si ɓe haaɓi kamɓe yeesoɓe ɓe ɗum wallani culture on ga Fulbe wallani tradition Fulbe o because hare nden yahay layay
hunde fof ko hakkil naɓata ɗum so ɓe wattindiri kamɓe tum ɓe yewtidi kamɓe tum ɓe yewtidi ɓe laari ɓe tawi ko ɗum woni interest meɗen interest fulɓe ɓe ɓe waway nangodede ɗum naɓa e yeeso ko ɗum mi ñaagui kamɓe foof eɓe waɗi calm down hay sukaɓe fulɓe ɓen hannde wonɓe ga less ɓen na wakkilani Pullaaku ngo iɓe tinni moƴƴa kala ka ɓe nani fulɓe ɓen heeɓi pour duraji go jaygol yalti e maɓɓe nokkugo hono fulɓe union fulɓe mi yi ko ɓe gollata ko duraji goɗɗi fulɓe heɓay probléme hono jaygol yaltato ma goɗɗum ɓe yaha ɓe naɓaɓe ɓe maaro ɓe naɓana ɓe goɗɗum waɗa ɓe support mi yi fulɓe afrique support ko ɓe watta so ɗin fof wona wondema o exécutif mawɗo o ko watta ko ɗum ɓuuri ɓeeɗa non kono ko hannde ko kamɓe halfina woni yeeso présidency o président of Tabital Pullaaku ko Allah halfinima ɗum kono wona wondema ko an kanko ɓurtani gollude ɗi oda small society so komi faala yoɓe huufo fof ɓe waɗa ɓe family one union so that yara yeeso jarama on jarama ɗum ɗo noon koye jaam tan heƴata Allah ɓeydu jaam e nder leydi ndi amin waɗana e jaam amin haray meɗen yetta Samba Guiladio Mballow ha France mo annduɗa kanko tambiti o Fulɓe TV miɗo yetta kadi ɓe mi yaade ɓen woni Ablaye Mballow e Pamoudou Diatta mi yejjitanno Mamadou Saliou Diallo mo annduɗa kanko watta edit haray ko Fulɓe TV jokke toon waɗon subscribe waɗon share gonga ɓeya ko noon affaire ji ɗi yarata toroɗon rek Allah si neeɓi hara na online tum mi waɗata wona actual TV wona big TV ɗo Gambia ɗo jarama ko ɗo ɓe fura mi jaari mawɗo Samba ga France ko kanko ardi o initiative o addi o online TV fulɓe pour waggol promote aada culture of Fulas tradition of Fulas mi jaari ɗum a bete fi on initiative noon ɗum na heewi ɗo amin so a laari leƴƴi goo hewɓe na jogui jotuɓe na jogui ɓe andiranta wattani promote all of tradition soninke na tamidi same activity ɓen kadi ne waɗa culture maɓɓe ne waɗa promote a faami woɓɓe kadi hay seereraɓe ɓen a yiyay seereraɓe ɓen ne waɗa promote hiɓe tami TV joni hiɓe tami activity so sifa this initiative addugol ɗum na waɗi important mi jaarimo a yiyay ɗum walla yimɓe on waɗa promote the culture a yiyay si goɗɗum waɗi hono dewle en hono pembugal fulɓe cosaan on no waɗirte aadaji ɗi ɗum watte toon a yiyay cukalon tokoson wonɓe Amérique fulɓe laara wiya ko ni jaka si enen jaka si mari heeɓi ko ni waɗirte jaka si pembugal waɗi ko ni on tigui nangue ɗo hottollo adde goɗɗum ɗum fof ko éducation ni so ɗum no waɗi important kadi ɗo a jarama jarama boy haray men taƴay ɗo tum ha lawol gongol jarama boy Fulɓe TV albarka Fulɓe TV albarka e Fulɓe TV albarka yimɓe ɓe andanno ko hokko Tabital Pullaaku yahata e kala ko neɗɗo woni yo wonire Allah te ganden fof no wawo ha heede barke ala baaɗo barke Africa albarka moɗon Fulɓe TV on jettama on juram heɓe darani leñol Pullaaku